Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande kadi janggen alkule 5 mbatta ɗe to henne. Ene wonno jangde pular ene heewi sifaji janngin ɓe sene janngina ɗum mbatta hen masɗe ɗe mbiyata ko a ba ɓa ca da noon mbiyata. ɓe mbiyata ko a b ɓ c d ɗ goto fof e sifa no jangganirta. Eyyi ɗum noon kadi payen ɗo ay ɗo henne nannen ɗo pa ay ɗum woni pa mawɗo. e mbaɗen paade garen ni mbaɗen ɗo ɗum woni pa mawɗo. Garen ɗo nannen ɗo ene ra mawɗo. Garen ɗo nannen ɗo henne sa mawɗo. Garen ɗo nannen ɗo ta mawɗo. Garen ɗo nannen ɗo wa mawɗo. Kaɗen ɗo tokosɗe ɗe ngara ɗenne sa waɗi ɗo henne pa tokosal nani. Ngara ɗo ndewna hen ra ay ra tokoso nani. Ndewna hen sa ay sa tokoso nani. Ndewna hen ta ay ta tokoso nani. Ndewna hen wa ay wa tokoso nani. ɗeɗo 5 jannguɗa mbatta eko janngunoɗa ko ɗigga. Joni noon sa welama mbaɗa daniyenni kadi ɓeyda ɓeyda ha wonande ɓe guite mum belani ɓe mbawa mawnude. So gasi noon on saha seɗen jangga garen ɗo gaddoyen gil ɗo ha mbawen fawde hen mbiyen ni ko oɗo wiyete pa mawɗo, ko ɗo wiyete pa tokoso. Sa andi tan pa mawɗo e pa tokoso a sirti e gandal e majjere pa, a wonti gando pa. Garana ɗo ko ɗo wiyete ra mawɗo. ɗo so ɗiggi a sirti e majjere ra mawɗo. ɗo wiyete ko ra tokoso. Ra tokoso nani, ra mawɗo nani. So ɗo ɗiggi andu a sirti e majjere ra. Garana ɗo ɗo woni sa mawɗo. ɗo woni sa tokoso. Sa wawi tan sa mawɗo, a wawi sa tokoso, andu a sirti e majjere muɗum. Ngara ɗo ɗo woni ta mawɗo. So ɗiggi garna ta tokoso. Ganda no ta mawɗo windirte, ganda no ta tokoso windirte. Jangga mbawa binda mbiya ta mawɗo ta tokoso. ɗo ne ngara jangga ɗo ha mbawa ganda ko ni wa mawɗo windirte, ganda ko ni wa tokoso windirte. Hankkadi ɗeɗo 5 jangaɗe ha ɗigga on saha noon ngara binditiraɗe wadde pa mawɗo, ra mawɗo, sa mawɗo, ta mawɗo, wa mawɗo. ɗo woni pa tokoso, ra tokoso, sa tokoso, ta tokoso, wa tokoso. A heeɓi 5 ma. Hewani tampintama janga law mbawa law paye ha 5 ma. Ko ni woni jangde hoto yaw ko jangata. Kala ko janguɗa hen famɗi heewi yo ɗiggu to yiyande, yo ɗiggu to windande. Binda ɗum ƴeewa bindi ɗi no wiyete a wawa yaade
ƴeewata ko baawɗo ɗakkoɗa sara makko omo haalanma aɗa wañƴito e karne ma. Sa waawi tan hankadi kalɗo paawinda a anndat, kalɗo raawinda a anndat, kalɗo saawinda a anndat, kalɗo taawinda a anndat, kalɗo waawinda a anndat. Hankadi a wonno a anndi ɗum, a wonti ganndo muɗum. nde annda nde so wiya ɗum ɗo ko woni mbiya mi annda, ko nde jannguɗa haa mbawɗa ɗum ko woni mbiya paa mawɗo, ɗum ko woni mbiya paa tokoso. kono nde annda nde a anndano, kono sa janngi noon haa waawi a anndi, hankadi a anndi ko ɗum woni paa mawɗo, a anndi ko ɗum woni paa tokoso. A serti e paa ko janngete e paa e heewde ko ɗo haaɗi. ngarna raa ko janngete e raa e heewde wuten ko raa mawɗo e raa tokoso. gasi ari ardi. ko janngete e saa e heewde ko saa mawɗo wuudi e saa tokoso. so ɗiggi a serti e majjere saa. ɗo woni taa mawɗo, ɗo woni taa tokoso. sa waawi ɗo a serti e majjere taa. ɗo woni waa mawɗo. so ɗo ɗiggi a serti e majjere waa mawɗo. so ɗo ɗiggi a serti e waa tokoso. ɗum tan janngata, mbaawa ɗum law, ɗiggina ɗum law, mbañitoɗa ɗum law, paya e dawi ma e kirdi ma. ko hadema waawde windude jangde nde saɗani, saɗi ko ganda kala alkulal no wiyete taw ha gayna. alkul ɗe janggeten ha gaynen, ganden gotal fof no wiyete, ha ganden noɗe mbiyete. on saha noon natanen masdeɗe masen ha gaynen. on saha noon garen ndendinen. so gasi kala ko bindumi a janngani tan andu ko alluje ma goni ɗiggani. alluje ɗe so ɗiggi tan ɗum waɗata jangde ma yaawa. ɗo ko jangde cuddol, ay ɗeɗo joyi aɗa binda ko heewi ka wawa wadde suudu maɗa. kono noon sa yi tan ne famde tan i bolle puyɗo pa ra sa ta wa is bolle puyɗo ko jangganoma jangganoma kay ko janggano ko jangitte. kala nde mbawɗa windude ala ko bindata ka janggano, sabu a habrama. kanje janggeteɗe ɗe fof so rendi ko 32 janggete. a jangi joyi ari ha ɗo ko heddanima seeɗa heddanima jonka gaynade, seeɗa heddanima gaynade. hankadi paata e hankadi e masɗe wona kadi a andino ɗe mbiyete, a andino ɗe bindirte. soɗo ɗe binda tan eɗe yaawama. somi windi tan ba mi haalantama ba, heddi mi haalamani masirte. gasi ɗa a waawi e gayni kadi egga paya kadi e masɗema, kadi aɗa masane, aɗa ɓeydo finde, aɗa ɓeydo famde ha ɓooya kolleɗa no janguirte. ɗo noon taskoye ma yo wonɗo no moƴƴi, gonɗa koye janngude e janngorde he no janginirte. aɗa janga ha mbawa kadi janngora he no janginirte. wona a dañi laabi ɗiɗi, a wawi janngude, a wawi dañde no janginir mo janggani. wona ɗum noon waɗa ƴette kuɗi mon e carnet mon, janngon mbawon. kadi onon janngoɓe ɓe o mbaɗa alarbaji moɗon, numéro o nan ɗon. aɗa jangga, aɗa suuɗi, ƴettu alarba ma nulda ceerno ma, mbiya ceerno alarba nani, mbaɗa 00221 77 906 14 81. mbaɗa Yaya Baɗali, jiya WhatsApp o. sa waɗi ɗon neldal ma yettoto min. on saha noon mbiya ceerno nda coggu warde sukara ma, walla nda ɗum ɗo waltoro haaju ma. ceerno ma kay so fini ene janggina ma, a anda no wuuri, a anda o haccitima, a anda o wottima, a anda o hirtima. e to annene andandema ko neɗɗo ɗomani, omo wallumo, omo jinganma jinganmo. ko yiwoni jangde nani. ƴette kuɗi mon e carnet mon, mbañirɗo janggon ɗigga. goɗɗo kadi jiɗɗo naatde e jangde he, bisimilla muɗum ne woodi duɗal jangetengal. ngara min kalama sarɗeji maggal, ndewa e oɗon numéro
ngara less e wasaɓe kaala indema yettodema ala suka ala mawɗo ko jiɗɗo wiya ara haalane sarɗeji ɗi welimo o naati o yida wacce o deeƴa o welnaka kanko yiɗi janngude o waawa bisimilla makko ara o jangga o waawa o yida o acce o deeƴa so jaranimo ma o janggo o jarana o acce o deeƴa ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.